hastoɓe arde way tawi tan mi anniyima dañde ɓiɗɗo mbiɗa jogori ɗum innirdema mi haytat hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗa ɗum mi wara ɗum ɓurinimi an mi huccira ma mi rokkuma ɗum joni noon a fiyatan becce fiyam joni mamoudou so woni neɗɗo ma resat rewɓe ɗum ɗo e fuur accude men ɗo e tuttiran debba tuttiran haydara ya tawma Dakar an tan mbima feŋat aɗa rewe debbo tan mo ganduɗa a ñalla renta a wallinta aɗa miijota hakkille ma ne uddi aɗa wayno tan mo wala kana ni an min noon kam sa wi Samba ne bonnedi ene hawi sabu wuuro ngo fof ne andi Samba bonanedi an Mamoudou de ko kokkoɗa ko no ɓurti ko kokkoɗa ko no ɓurti hattanani te ay Dieyenaba hay sa yeeyi laakara sa nani biteɗe Dieyenaba so en certi ma doka jalta ɗon on laakara naata laakara ko min suusa may alni wal ƴeew mayɗo watta haydara heddi ko noon mayɗo arta hin hasna hen haɓɓa ha tiiɗi kek a faami en jotta tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini wona noon de ko ni jaɓu Allah ko heewi jaɓu Allah ngam mbaɗa suudu Allah ala suudu Allah awa walde min nden ma mbaɗa e salomo ha weete nani ko weeti maɓe ligguide porole o bama wona koɗo holto wonat koɗo murlaɗo yeehi hurtoyi arti kalisaji galle ma nawno men mi artiri walla mi artirani wona kanko yeewi aduna maɗo arti ɗo eno o bonni aduna ma ha bonni noon aduna ma o mo bonni ɗo aduna ma ga ko fewnide aduna ma saabu gartuɗa ko jinna ma dañe nden kirɗo Poito, what is that boy? I'm tagging. I'm tagging. What about? I can't stop that. What about what?